Allah, alaa ko ngoowɗen haalde ɗo, si en ndenndii ɗo Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama e Cheikhana Ahmad Tidiane. So en ndenndii ɗo, en ndenndirtaa ɗo so wonaa eɗen tawa ɗo Allah e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen tawa ɗo Cheikhana Ahmad Tidiane, eɗen kaalda ko woni hakkunde men e Allah, e ko woni hakkunde men e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e ko woni hakkunde men e Cheikhana Ahmad Tidiane, ene ngondirten Alqur'aana. Allah waɗi noon e oɗo jamma, Allah hawridini ɗum koye jamma mawlidun nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama. Ko ɗum waɗi kisa en mbaɗi nde ɗo jonnde, en kolliri Allah renndugol men ɗo ngol, eɗen tawni heen mawninirde Allah, weltorde feeñde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Eɗen tawni ɗum ɗoon heen mawninirde Allah, weltoraade peeñgol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e oɗo jamma. Nde wonnoo kanko jaati Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, koye peeñgol makko e oɗo jamma nde jaati makko o feeñi, denndaangal ko Allah muuynoo, denndaangal ko Allah muuynoo ina yettira hoore mum, e denndaangal ko Allah muuynoo ina jippina e tagoore mum e barkeeji, e denndaangal ko Allah muuynoo ina rokka tagoore muɗum fof. Ɗum ɗoon fof tawi ko arno, tawi kañum hade makko tageede, e ko jogori arde so tagaama, tawi ko fof ina feeñi e jaati makko peeñɗo o. Eɗen mbarkinorii denndaangal ko feeñi e nder oon ɗoon jaati mo Allah waɗi e muɗum denndaangal ko muuynoo. Nde wonnoo Allah e ɓural muɗum ko kattanɗo, Nelaaɗo makko o ko kanum tan gooto. Nde wonnoo Allah e ɓural mum ko kattanɗo, Nelaaɗo makko o ko kañum tan gooto. Denndaangal ko muuyi waɗde ko e Nelaaɗo makko he tan o muuyi. Ko ɗum waɗi o waɗani mo geɗe jeyaaɗe e makko ina mbiyee jamanuuji. O waɗani mo geɗe jeyaaɗe e makko ina mbiyee jamanuuji. Jamanuuji goɗɗi ɗi ko jamanuuji ɗi ngonaa jamanuuji, ina mbiyee ayyaamu rabbi. Ɗiin jamanuuji ɗi ngannduɗaa mbiyetaake jamanuuji ko ayyaamu rabbi. Ko kanko tan gooto anndi no ɗi ceertiniraa, kono heen gootel fof omo feccani ɗum e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E ngeel waktuyel ko feeñata heen e ɓure Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Ko nii ɗum feeñiri waktu fof waktu garɗo ko feccannoo ɗum ko, ɓe o tagi ɗoon ɓe naftoroo ɗum. Ko feccannoo ɗoon ko, ɗum tagi ɗum haa oɗo jamma. Muuyno e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo feeñ e o jamma. Ɓe o tagnoo e o jamma ɓe kawra e ɗum barkinoro, en mbarkinoriima ko muuyno e o jamma haa gasi. Summa en mbarkinoriima tuggude ɗo haa nde muuyi Nelaaɗo Allah, kala ko muuyno heen en mbarkinoriima. Tuggude ɗo haa ko he abadallah abadi, ko muuyi e Nelaaɗo Allah kala en mbarkinoriima. Nde wonnoo ne Allah e hattan muɗum, nde wonnoo ne Allah e hattan mum ɗiin ɗoon jamanuuji biyaaɗi ɗi, jamaanu kala omo yaltini ɓure makko, omo waɗee mum. Kala tagoore nde o tagi e oon jamaanu, ina njetta mo, kanko Allah, ina ndewa mo. Ko njettata mo ina ndewa mo ko, o jaɓantaa ɓe so wonaa heen ɓe njuula e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, ɓe njetta Nelaaɗo Allah. Gila to ɗiin batuuji, hay heen tagoore wootere o jaɓanaani ɗum wonde ina rewa mo, so wonaa tawa yettii Nelaaɗo Allah, juulii e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, barkinoriima Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Jamaanu heen kala batuuji muɗum ko mbarkinorinoo, Nelaaɗo Allah e ko njuulnoo, e Nelaaɗo Allah e ko njettunoo, e Nelaaɗo Allah ina ndewira ɗum Allah. Gila toon haa yetti batuuji peeñgol ɓiɓɓe Aadama, ko ɓe mbarkinortonoo Nelaaɗo Allah, eɓe njuula e Nelaaɗo Allah, eɓe njima Nelaaɗo Allah, eɓe njetta ɗum e batuuji malaa'ikaaji. Gila oon sahaa e ko ɓe qistatonoo jibineede Nelaaɗo Allah, eɓe mbarkinoroo ɗum haa yetti ñalawma hannde. Wootuɓe heen kala, hay heen wootuɓe njaɓantaake ina ndewa Allah so wonaa mbarkinorii Nelaaɗo Allah, njuulee Nelaaɗo Allah, njetti Allah, njetti Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Nde wonnoo ko noon ɗum waɗi, nde mawlidu nabiyyi ari kala, yimɓe ina ndennda, njuula e Nelaaɗo Allah, ngona e qistaade qissaaji Nelaaɗo Allah, ina njetta Nelaaɗo Allah, ina ndewira ɗum Allah. Ko waɗanoo e ɗum ko yawti haa yetti hannde, e ko jogori waɗeede gila ɗo haa ma la nihayata lahu, haa so aduna gasi, aljannaaji ɗi jeeɗiɗi, ko ɓe mbaɗirta ɗum e sifa weleede Allah mo Allah anndi, oon sifa kam anndi. Haa so ɗiin aljannaaji jeeɗiɗi ngasi, heddiima aljanna illiyyiina, haa to aala illiyyiina. Ko Allah waɗi heen e sifaaji Nelaaɗo Allah, ko Allah yettirte Nelaaɗo Allah ina yette, e ko Allah yettirte Nelaaɗo Allah ina juule. Nde wonnoo hay gooto yettataako heen so wonaa daña ɗum, so wonaa juula e Nelaaɗo Allah, yetta Allah. Ɗum ɗoon fof en tawnii ɗum ɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, en ndenndinii ɗum, en mbaɗii ɗum wuurtinde mawlidun nabiyyi, en nguurtinii ɗum jamma Nelaaɗo Allah jibinaa, en teddinirii ɗum jibineede Nelaaɗo Allah, en mbarkinorii ɗum, en njettirii denndaangal ko ɓe njettunoo ko fof, en njettirii ɗum Allah, en njettii Nelaaɗo Allah e denndaangal ɗemɗe ɓe njettunoo gila to ɓerɗe maɓɓe e anniyaaji maɓɓe haa e ɗemɗe maɓɓe haa e golle maɓɓe. En njettirii ɗum fof Allah. En njettirii ɗum Nelaaɗo Allah, harfan ɗemngal e ɗemngal, harfan e harfu, haa hay gabbel gootel ɓe keddaani so wonaa en njettirii ɗum Allah, en njuulirii ɗum e Nelaaɗo Allah, en njettirii ɗum Nelaaɗo Allah, en ñaagiima Allah ne yo Allah rokku en barkeeji ɗum ɗo fof, yo Allah rokku en baraaji ɗum fof. So tawii yettoode woodani Allah, so tawii en paami, so ko tawii en paami, yettoode woodani Allah, so tawii en paami ko wiyetee mawlidun nabi, tawi enen en mbaɗi mawlidun nabi mo meeɗaani waɗeede. Goonga. Goonga. So tawii en paami maana no kaalirɗen oɗo mawlidun nabi, yo gooto fof moftoy oɗo mawlidun nabi, waasa yuppoyde mo to jinnde goofi Allah. So tawii on paami oɗo mawlidun nabi, yo gooto fof e mooɗon fof tiinno, yo gooto e mooɗon fof tiinno, haa wona no jaati mum Allah hoddiri tawa oɗo mawlidun nabi ni, haa winnda e kaayit mum, yo gooto e mooɗon fof tiinno, wota woppoy oɗo mawlidun nabi. Wota yaa to mawlidun nabi to Allah woopetee, kaandinoyaa hoore ma teeteede oɗo mawlidun nabi. Yo Allah reen en, dannda en oɗo mawlidun nabi mo ɗum winnda e kaayit muɗum. Oɗo mawlidun nabi mo winnda e kaayit muɗum. So moƴƴi makko ndonki danndude mo, oɗo mawlidun nabi ma danndu mo so Allah haaji, inchallah. Ani Allah huunde kala, huunde kala e no Allah hoddiri ɗum, lettine kadi ne omo jogii keeriindi. Hol ɗum? Ko altine. Ɗum kadi ne omo hawri heen ko 12. Ina waawnoo wonde 12 tawa wonaa altine. Ko altine kadi ne, ɗum ɗo fof hawri heen. Ɗum waɗi noon kisa haala ka, nde mbiɗen eɗen uddita ɗum, eɗen kaala ɗum, Wonno anniya men ko haalde lislaam men tan no ngoowirɗen haalde ni, hay sinno goonga. Ko ɗum tigi woni haqiqa lislaam. Kono noon wonaa mawlidun nabi mbinoɗen eɗen mbaɗa. Kono nde wonno ko yuɓɓodiri e jamma he ko mawlidun nabi. Ko ɗum woni ko yuɓɓodiri e jamma he. On njii kisa Allah wurti ene waɗde mawlidun nabi, en mbaɗi mawlidun nabi. Ko wonaa tan noon. Neɗɗo so tawi a dañi ko moƴƴi, a haalanaama ɗum haa gasi, a anndinaama wonde a dañi moƴƴere, so a waawi, ndeena moƴƴere nden an kadi. Ndeena moƴƴere nden, ndeenira nde no kaaliranoɗaa nda ni. So en mbaawi ndeenoyen moƴƴere nde, ngannde mawlidun nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama ko sifa mo Allah mawninirte. Enen diine meɗen, ndeenen diine meɗen, wota ndenndoyte to rewɓe e worɓe ndenndata. Rewɓe e worɓe ɗo ndenndata, wota ndenndete ɗoon. Sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, o wii, kala ɗo rewɓe e worɓe ndenndi, oon nokku, seytaane woni keettuɗo mum. Ko seytaane heetti ɗoon, ko geɗal seytaane woni ɗoon. Juulɗo wota wonat ɗoon haa nuuruuji golle moƴƴe ñifa e diine mum. Yo Allah danndu en. So nuuruuji golle moƴƴe ñifii e diine neɗɗo, oon neɗɗo o heddoto ko lo'ɗo, nde wuurtata kadi tawata ko ɓooyi. Wota njehete e nokkuuje goopi Allah. Ndeene diine mooɗon. Ndewe Allah tawa ko goonga e mooɗon. Wota kule hay gooto e rewde Allah, wota kerse hay gooto e rewde Allah. Wota taaroɗe hay gooto e rewde Allah. Ndewe Allah, kule Allah, kerse Allah. Ndewe Allah no Allah wiiri yo rewre ni, kule Allah no Allah wiiri yo hulire ni, kerse Allah, wota kerse tagoore. Kala ɗo Allah woopete, wota kerse haa tawe ɗon. So yimɓe ina kuma dewgal ngal na waɗi goopi Allah, wota waɗan ɓe siyaas, tawoyeɗaa ɗiin goopi Allah. So tawi yimɓe ne inna innde, innde nden na waɗi goopi Allah, wota waɗan ɓe siyaas haa tawoyeɗaa ɗiin goopi Allah. So keefeero maayi, so yimɓe ina njaha toon, ina njaaloyoo ɗum, ina kaaloya goɗɗum, wota waɗan on keefeero siyaas, ɓeen hoddiiɓe, haa njahoya aɗa tawoye ɗiin goopi Allah. Kala ɗo tikkere Allah jippotoo, mo yehi toon Allah tikkantu ɗum. Kala ɗo Allah woopete, ko nokku tikkere Allah woni ɗoon. Kala mo yehi to tikkere Allah jippotoo, Allah tikkantu ɗum. Amma seerenɓe meɗen, ko wiyetee ceernaajo fof, Allah waɗirnoo ɗum ceernaajo ko haa walla en e diine men. O wallirta en diine men ne ko hollude en ko Allah yamiri, o wiya en yo en ngollu, o haalana en ko Allah haɗi, o wiya en yo en ngaccu, o yinna en Allah, o yinna en Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o yinna en sariya Allah. Ko ɗum ɗo wonnoo ko huutortenoo. Wa amma noon ko wonaa ɗum, ɗum enen ko ɗum ndogannoɗen, ko ɗum waɗi en abbaade seerenɓe. Kala ko wonaa ɗum ɗo, ko ngannduɗaa ko goopi Allah, ɗum ɗoon ko ɗum njawnoɗen e koye men, ngabbiɗen seerenɓe, mbaleyna nannda en e ɗum. Ɗum noon, so ko ɓe nduttaniima ko ndokneɗen ko, en ndogat ɓe kamɓe e ko ndokneɗen ko fof. So tawii kay ko Allah woni mo ndaareten ko goonga, so wonaa ɗum, tawee ndeen eɗen njogii ko ndaareten ko wonaa Allah. So tawii ko darajuuji woni e juuɗe maɓɓe, ma taw ko ɗiin ndaareten. So tawii ko askooji ngoni e juuɗe maɓɓe, ma taw ko ɗum ndaareten. So tawii ko jawɗeele ngoni e juuɗe maɓɓe, ma taw ko ɗum ndaareten. Tawi ko aada woni e juuɗe maɓɓe, ma taw ko ɗum ndaareten. Kono wonaa Allah kam e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Sabu Allah e Nelaaɗo mum, kañum kam ndaarirte tan ko gollude ko Allah yamiri e woppude ko Allah haɗi, goɗɗum alaa. Ɗum nelaaɓe Allah ɓe, hono ɓe njiidori, ko ɗum tan ɓe ndaariri Allah, ɗum ndaariri weleede Allah, ko ɗum ɓe nelaa, ko ɗum ɓe njettini. Ɓe ndooddiranooma eɓe mbaɗa goɗɗum, ma Allah yamiri yo yimɓe luundo ɓe. Kono ɓe mbaɗata goɗɗum noon. Keddiiɗo mo wonaa kamɓe no noon, so ko waɗaani goɗɗum, Allah ne yamiri yo ɗofto, so ko waɗi goɗɗum, Allah ne yamiri yo luunde. Yettoode woodani Allah. Ko haala faandaaka heen Allah e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ka faandaaka heen aybingol juulɓe. Yettoode woodani Allah, ko haala faandaaka heen Allah e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wonaa haala faandaaka e mum aybinde juulɓe. Nde wonnoo ko noon, laa budda kala juulɗo jogiiɗo liimanaagal so nani haala ka ma anndu ɗum ko noon wayi. Ɗum noon, tawde ko noon wayi noon, kulen Allah, ndewen Allah, kulen Allah. Ndewen Allah no Allah wii yo rewire ni, kulen Allah no Allah wii yo hulire ni, fodde no mbaawirɗen kala. Oɗo jamaanu mo njiyoton, ko jamaanu mo Nelaaɗo Allah haalno sallallahu alayhi wa sallam wonde ina jogori arde. O haali yimɓe ɓe no mbayata heen. O haali kala jaɓɓe ñemtinde mo oon ɗoon sahaa, kala ñemtinɓe mo oon ɗoon sahaa, gooto e muɗum en, moƴƴi muɗum ina ponndee e 50 moƴƴi sahaabiyanke. Ɓeen ɗoon yimɓe, hakke ko jamaanu o boni ko rewde sunna Nelaaɗo Allah satti. Jawɗo heen e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam gooto no qiimondire e fodde 50 sahaabaaɓe. Sabu nde Nelaaɗo Allah wiino eɓe qiimondiro e 50, ɓe mbii mo, ko minna aw minhum, ko 50 e amen, maa ko 50 e maɓɓe ɓe qiimdete? O wi alaa, ko 50 e minkum, e mooɗon onon tigi. Nelaaɗo Allah wi ni sahaabaaɓe. Ɗum noon, hay sinno tawi ina anndaa, yimɓe ina paami wonde ko wiyaa nii ko, ko wonde moƴƴi maɓɓe ina mbaawi soworaade nii moƴƴi sahaabaaɓe, hay so tawii ɓure sahaabaaɓe kam hay gooto waawaa yettaade ɗumen. Moƴƴi e ɓure jiidaa. Moƴƴi e ɓure jiidaa, moƴƴi maɓɓe ina mbaawi soworaade nii e moƴƴi sahaabaaɓe, kono so coworiima nii moƴƴi sahaabaaɓe, kamɓe e moƴƴi maɓɓe ɓe fof, ɓe naati e ɓure ɗe Allah rokki sahaabaaɓe. Kono noon kañum ko nii Nelaaɗo Allah haaliri, no Nelaaɗo Allah haaliri nii ne ko nii woori. Wa ala kulli haalin, wa ala kulli haalin. Ngonden e hakkillaaji meɗen. Wa ala kulli haalin, ngonden e hakkillaaji meɗen. Eɗen njaada e jamaanu o, biyeteeɗo Masiihu Dajjaali o ko keefeero. O yaltata koye Yahuuda en, ko heen o jeyaa. O wiyanoo ne o yaltata ko to leydi Saam, to Baytul Muqaddas. Yimɓe noon njii ko Allah meeɗaano hoddirde, ko Allah waɗaano, waɗii ɗum jooni. Sey ɓe kuli yo taw wonaa Masiihu Dajjaali woni ko waɗatee ɗoon ni. Allah meeɗaano rokkude Yahuuda en konngol, Allah meeɗaani rokkude Yahuuda en laamu. Ndaa noon jooni, ɓe mbaɗaama e nokku Baytul Muqaddas, ɓe njogiima ɗoon konngol, ɓe njogiima ɗoon laamu, haa wonde laamu ngu koye ɗee balɗe, koye ɗiiɗoo duuɓi tan fuɗɗi. Kono ellee ko ɗo ɓe ngonnoo ko ɓooyi, hakke ko ɓe cemmbini, ɓe keɓti laamuuji tokoosi ɗi fof, ɓe njawti haa ɓe keɓtoyi mawɗi ɗi. E nder alhaaliiji semmbe mo Allah waɗi e nder maɓɓe, ellee ko Masiihu Dajjaali jogori feeñde e nder maɓɓe. No ɓe mbayi ɗo e yaawde e gollude golleeji ɗi ɓe ngollata kamɓe, maana yimɓe jamaanu o, no ɓe ndaɗiri yimɓe jamaanu o laawol gootol. Ɓe keppoyi ɓurnooɓe mawnude heen, tawi kamɓe ko caggal ɓe ngonnoo. Yimɓe jamaanu o ne ɗesi haaleede ɓe haa ina mbatti ñemtinoyde ɓe. Joom haqqillaaji en na paami ɗoon, ɗum ɗo ko mbaadi Masiihu Dajjaali woni ɗoon e mbaadinaade. So ko ari, o tawa ɗoon nguun ɗoon laamu ina darii, o wadda heen mbilew, maayon mo ko mo majjinira tagoore. Ɗum ɗoon, joom basiira en fof ina ndaara ɗum, ina nganndi ɗum. So ko en mbaawi, enen kulen Allah, jamaanu o koy omo ñirɓini. Alaa fof ko nanetaake e makko e musibbaaji. So tawii musibbaaji ko barndirgol yimɓe, oɗon nana yimɓe nani mbarndira. So tawii musibbaaji ko leydi dillude yimɓe maaya, oɗon nana leyɗeele na ndilla yimɓe maaya. So tawii musibbaaji ko ilam ummaade yaa yimɓe ñaama ɗumen, oɗon nana ilam maayo na ummoo na yaa waɗa ilam ñaama yimɓe, oɗon nana ɗum. So tawii musibbaaji ko keneeli ummaade kalka tagooje, oɗon njiya keneeli na ummoo na kalka tagooje, oɗon nana ɗum. So tawii musibbaaji ko nguleeki artan yimɓe maaya, oɗon nana musibbaaji nguleeki na ara tan, naange nge wula tan, nokku fof maaya haa laaɓa. So tawii musibbaaji ko jaangol, Allah na adda jaangol tan, yimɓe njoora e jaangol he maaya. So tawii musibbaaji ko weeyo, weeyo ne yirɓinoo tan, kala ko wonnoo heen maaya. Ɗum fof enani waɗa e aduna he, yimɓe na ndaara. Kono Allah enani yaha e aduna he na haɓe. Yimɓe aduna noon njiyata, so on mbaawi onon kulon Allah, nganndee koye konu Allah nane aduna he ene woni haɓeede. Allah noon so haɓaama ko pooloowo, konu ngu ko jogongu fooloyde. Eyi, yettoode woodani Allah, en kaali ko Allah hoddirnoo yo en kaal. Ene heddii heen tan haalde geɗal Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu. Ngaal geɗal ne, eɗen njogori haalde ɗum, timminiren ɗum yeewtere meɗen nde, inchaa Allahu taala. Kono tan noon, eɗen ɓila ɗo hakkunde nde ɗo yeewtere e nde to yeewtere, lanndaade heen hadiya ɓiɓɓe Cheikhana Ahmad Tidiane. Eɗen njiɗi noon maana oɗo jamma, hadiya o kisa wona kadi koye koye mbaɗirɗen maana Mawlidu Nabi sallallahu alayhi wa sallama. Sabu Mawlidu Nabi waɗirtee ko weltinde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, so weltiima maana Allah welto. So ko tawi noon kadi ne, en mbaɗi hadiya ɓiɓɓe Cheikhana Ahmada Tidiane ɓe, en mawnini ɗum, ma Nelaaɗo Allah welto sallallahu alayhi wa sallama. Ɗum kadi jeyee e Mawlidu Nabiyi meɗen. Saka noon, eɓen ɗo, eɓe limti limtini, heen wootuɓe e maɓɓe nan ɗo ngoni e nde ɗo huɓeere, ɓeen ko wayniiɓe en, ina paddan haa kaljiten ɗo e batu men he, ko Allah rokki ɗumen heen fof, ko yahooɓe ne ndutto to galle mumen to Cheikh Tidiane. Ɓeen nan ɗo so weeti ko waynotooɓe. Eywa, heddiiɓe ɓeen ɗiɗo nan ɗo, ɓeen ne kadi ke en tottooɓe ɗumen ko pecce tati jogori waɗeede ko mbaɗeten ko. Ɗum waɗi oɗo hadiya, miɗo yiɗi maana ko neɗɗo waɗatno heen fof waɗa heen laabi ɗiɗi. Gownooɗo waɗde buuɗi 20, so a famɗinii yo a waɗ 40. Gownooɗo waɗde 40, yo waɗ ko ɓuri ɗum. Mbele joyi-ɗen ndaña ko woodi faayiida, jamma men o heƴora heen. Yeeso moƴƴo no feewi. Mi woowaani boom anniyanaade en heen aduna. Mi woowaani ɗum. Kono hakke ko njiɗanmi on. Mbiɗa yiɗi kala baɗɗo heen huunde, yo Allah yaññan ɗum ka aduna ga ko adii laakara. Yettina yo Allah ɓeydan ɗum to laakara. Amiin ya Allah. Mbaɗee heen koy. En ngaraani. Ndeen en ngarii, o holliti en moƴƴere nde o ardinnoo nde fof, o rokki en laawol faade e mayre. O waɗani en nde ngarɗen, Tawi lasliiji paggorɗi, ɗi ngannduɗaa ko ɗin woni lasliiji ɗi ngannduɗaa lasliyeeji Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗi ngannduɗaa ko ɗin woni kiiɗɗi paggortenooɗi. Hay qadamu gooto heddaaki les hakkunde ɗo e darnga daraade mo ngannduɗaa on ne jogori arde, tawi enen en ngalaa e mum geɗal, tawi ko kañum woni nawortuɗo en, wonaa enen naworta ɗum, on qadamu alaa hakkunde ɗo e darnga. Laawol Cheikhana Ahmada Tijani ko kañum sakkiti e laabi fof. Nelaaɗo Allah gooto, kan woni tagoore, kan woni wujuudu. Wujuudu saani, ko Nelaaɗo Allah gooto woni wujuudu saani. Wujuudul mutlaqu ko Allah tan. Hay gooto alaa so wonaa Allah, on woni wujuudul mutlaq. Al wujuudu saani, wujuudu ɗimmiijo o, muuyo Allah, woni Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Goɗɗum alaa. Ngoon muuyo Allah ngoon noon. Ngoon muuyo Allah. Kaawesi Allah ngoon muuyo Allah. Kaawesi Allah ngoon muuyo Allah. Enen en cikkaano abada laabaadi wonde Allah ina rokka yimɓe guurtorgal e ngoon muuyo. Ndaa noon Cheikhana Ahmad Tijani, Allah rokki ɗum wuurtaade e Nelaaɗo Allah ko fof, sallallahu alayhi wa sallam. O wuurti e muuyo Allah fof, muuyno e Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhana Ahmad Tijani, ndaa noon o jogii almuɓe makko kala ko Allah wuurti mo, ɓen nguurtoto e ɗum. Ko ɗum waɗi Tijaniya woni akhiru qadamin min aqdami rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Pele cakkitiingo e pele Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam paggorɗe Tijaniya. Tijaniya nde kañum sakkiti woni Cheikhna Ahmad Tijani rokka ɗum. Tijaniya to wattande Tijaniya, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ina rokki mo e nder laawol Cheikhna Ahmad Tijani. To wattande Tijaniya, omo rokki mo toon qadamu goɗɗo ina wiyee Faydatu. On nayi e nder laawol Cheikhna Ahmad Tijani to wattande Tijaniya. Mate kay boom, hay ɗum enen en paatoraaka, hay on qadamu en ndariima e dow mum. Walillahi alhamdu. Qadamul Faydati, ko ɓenni ɗo ko fof ina barkinoroo ɗum, kono enen en kuutorii ɗum. Barkinorɗo e kuutorɗe ko hayraani. So tawii oɗon mbeltoo, mbeltoɗee, on dañii de ko foti welteede. Alhamdulillah. Ko o qadamu wonnoo battindiiɗo e laawol Cheikhna Ahmad Tijani, qadamul Faydati. Ingol anndaa ko o woni maana cakkitiiɗo nde wonnoo hono no njiiruɗaa qadamu Tijaniyati e leñol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kañum waɗaa, kañum wattindii e leñol he, so wonaa ɗum yimɓe keɓataa. Ko noon kadi nde Tijaniya o ari, to wattande to tawi yimɓe ko jogorɓe hiiɗinde laawol ngol mbaasa huutorde ɗum qadamul Faydati. Maana sinno wonaano kañum, kañum kadi ɗum lo'at. Qadamul Faydati ina waye laawol Cheikhna Ahmad Tijani, laawol Cheikh Ahmad Tijani waye leñol ngol ni. Qadamul Faydati caggal mo hay huunde winndaaka. So wonaa maana ko kanum tan, so gasii tan ko gasii. Imam Mahdi ko heen gollata. Golloowo fof baawɗo gollude fof. So on mbaawi tinno ɗum kulon Allah, maana nganndon hay batte Allah heddanaani on. Hay huunde Allah heddanaani on. Allah moƴƴanii on denndaangal zahiran wa baatinan. Wona, no wona Allah waɗani en dani. Hay gooto waawa ɗum. Yimɓe jaaduɓe mbaawa heen hay dara. Hay gooto waawa e Allah. Ko Allah waɗi ɗum. Kulee Allah, ndewee Allah, wota kulee hay gooto. Kulee Allah, ndewee Allah, hay gooto alaa e mooɗon guurtorgal so wonaa Allah e Nelaaɗo mum. Allah e Nelaaɗo mum ne ɗaccii on e junngo Cheikh Ahmad Tijani. Yimɓe no moƴƴi, ngoni e sunna Nelaaɗo Allah, ngoni e laawol Cheikh Ahmad Tijani, wota kulee hay gooto. Wota ɗaayee noon oɗon ndaarta ko on keɓata hol ɗum aduna. Wota ɗaayee oɗon ndaarta ko on keɓata hol ɗum aduna. Ndaartuɓe mbi keɓi keɓaani. Ma ɓe nganndu ɓe keɓaani. Ko ɓe keɓata ɓe keɓaani. Ɓe keɓa kono ɓe keɓaani.